nduɗo ko lewru yurmende wiyete ndu saharu ramadana nduɗo ko lewru yurmende biyankoɓe Bella TV arti e kaɗo korka hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi ngam addande on tafsiraji korka ma en kettoɗo tafsiraji ɗi guittaka battaka ma en ketto omo ganduɗa kañum woni ceerno men hon oustaz Ahmadou Wat. debbo on ɗon ko julɗo kono noon e hikma jomiraɗo e baɗal jomiraɗo kanko oɗo iwaju nde ilam ɗam yalti hankadi ha hankadi hawrude ni leydi yaltini ndiyam mum asman yaltini ndiyam mum kanko arimo ko koppi aɗa andi wiyama kaaƴe ɓurnoɗe mawnude aduna fof muti ala ko jiyata e dow leydi he fodde ndiyam ɗam no wayi hewde fof Allah mujni ɗum. ma en ketto hen oustaz Ahmadou Oumar Touré to Madina Gounass mo duɗal Darou Ridwane. eyyi ɗum woni e suratu Ibrahima makkiyatun ko makka ne jippi illa so wona alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi ɗen ayaje ɗiɗi jippi ko Madina simorde nde waɗi ko aya 55 malla 54 malla 52 malla 52 ɗum woni bisimillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah summiyat bi zalika addani simborde innirede Ibrahima khalilullahi. oɗo tafsir ɗo e Bella TV ine soomi anduɓe hewɓe ko hono nonne kadi ceerno men ceerno Mahmoudou Ly. qabla al ardi bi alfay sanatin ko leydi ndi tawi ɗon suudu kaaba duuɓi ujunnaji ɗiɗi kanat hashawatan alal ma'i kaaba wonno tan ko tulde ene woni e dow ndiyam. eɗen mbasiyo bandiraɓe ne jokkata e heɗade Bella TV e abonade hen e kala tuma. ko Oumar Tall ko almudo Alaji Malick Sy ko almudo Cheikhu Tidiane wallahi almudo Cheikhu Tidiane wallahi aɓe koora lewru Ramadana aɓe mbirda wirto Tidiane nduɗo ko lewru yurmende wiyete